Am tuubi yeɓde ayaawo habrirde Piindi TV. Caggal yettude Geno gonɗo jonɗo, en njuuli e Rasuulu sallallahu alayhi wa sallam. En calminii halifaaɓe diine, noon kadi en calminii halifaaɓe aadu. En ngartii e émission men Hol Mbo Woni Aan, tawa no woni tonngoode 227. Naam, eɗen mbismii mo mbisminɗen ɗo haa jooni ko koɗo. E nder yeewtere ma taw ko ngol waɗata mo laabi 19, kono e piindi ene gasa wonde woni 22 walla 23 ko rewi ɗo. On noon sohlaani keɗen mbiya holi kanko, ko Abdou Salam Ba, Jaalal Leñol. To cuuɗi men, en mbaɗa waawi haalde makko ille 10 ɗe o waawi nootoraade. Kono kadi teskoɗon, kala yeewtere nde min mbaddi, jiidaani e yeewtere heddiinde nde. Ɗum kadi yimɓe ɓe ma paam ɗum. Ma waɗ wiiɓe o kam waɗde ko o tan invitata. Eey, naam. Sabu e fannuuji ɗi cohlaten ɗi, won waɗɓe maîtriser fannuuji ɗi, kono noon cuusa jooɗaade e plateauji, noon mbiyatmi. Kono kanko wonno embo maîtrise, kadi embo suusi ko haalata ko, embo jogii heen ganndal makko, humpito jaajɗo. Ɗum waɗi e sahaa fof, nde cohluɗen mbo fof, en ngaddan mbo. Ɗum waɗde ko jeyi makko tigi woni ɗo. Ɗum noon, jooni jooni en mbatta so wonaa tottude mo konngol, o salmindira e yeeɓooɓe ayaawo habrirde Piindi TV. Assalamu aleykum, Jaalal. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ɗum noon, a salminaama no feewi, Ba Moodi Ba. Mi salmitiima mo, mi salminiima kadi kartuɗi. Mbeɗa naamno, mbeɗa ko jam mbolo ngaccuɗaa de ko tareeji. Targudde nammaade baɗe ɓureeje muccelle cuuɗi jaaɓuuli. Mbeɗa ko jam mbolo woni cuuɗi meɗen. On ɗon jam kadi yo ɓooy. Mi salminii haralleeɓe wonɓe yeeso meɗen ɓe, ɓe ngannduɗaa ɓe so tawii wonaa kamɓe hay gooto yiyata en, hay gooto ndaarata en. Walla so en ndiyaama, en ndaaraama ni, image uji ɗi peewata. Ɗum noon waɗde en ngardini heen le grand Djiby. Kañum e ɓe wondi ɓe e caggal caméraji ɗi. Caggal ɗum ɗon en calminii rewintooɓe ayaawo biyeteeɗo Piindi TV. Mais haa teŋti aussi e heeroriiɓe yeɓde yeewtere wiyeteende Hol Mbo Woni Aan. Ɗum noon mi salminii ɓiɓɓe ngenndi Senegaal fof, wonɓe nder leydi haa e caggal leydi, funnaange, hirnaange, rewo e worgo, cennge nayi ɗe kala. Kala to biyo mbiimi, wiimi e wiiwaami, hay mbo wiyaani noon o, kala to waawi wonde, en calminii ɗum, en njuuriima ɗum. Kono noon calminaali ɗi, min kam mi ngardinatmi heen ko ceernam, Khalifa Général Madina Gounass, Ceerno Ahmad Tidiane Ba, nde Allah juutnata balɗe mum, moƴƴina battane mum, kañum e wondiiɓe mum, e miñum hono Ceerno Ibnu Umar, e denndaangal nantinooɓe, Ceerno Siraaji Aan en, e denndaangal seeremɓe wonɓe ɗoon, Ceerno Ahmad Kebe en, kamɓe fof. Eɗen njuurooɓe, eɗen calminaɓe kadi, eɗen nduwnooɓe e cankugol baam men, jinnaaɗo men, Ceerno Abdoul Aziz Kane. Ɓe mbii yo Allah yurmo ɗum, yaafo ɗum, haarna ɗum aljanna, nde tawnoo ko jaadiijo Ceerno wonnoo, ko sehil Ceerno wonnoo, ko giɗo Ceerno wonnoo, kadi ko neɗɗo mo ngannduɗaa dental Daaka ngal o golli heen ko mawni. Minen ɓe ngannduɗaa ɓe ko min sukaaɓe e dental ngal, noototiiɓe dental ngal, ko min yimɓe teskiiɓe mo, kadi yiɗɓe mo, horsinɓe mo. Ko Allah noon waɗi ko ɓuri ko, eɗen mbiya yo Allah moƴƴe makko. Tigi. Bi jaahi Nabil Moustapha. Ɗum noon, a jaaraama. En ndowniima Madina Gounass e kuuɓal, hono mbiruɗaa ni, duttugol Ceerno Abdoul Aziz Kane. Abdoul Aziz Kane. Ko noon kadi e duttugol yummu Alhaji Abou Ndiaye, en ndowniima ɓe. Yo Allah yurmo ɓe, yaafoo ɓe. Cawdinooɗo khalifa tedduɗo mo Madina Gounass, eɗen njogii njoorto moƴƴo e ɗo fayi ɗo. Ɗum noon yo Geno moƴƴo maɓɓe. Wonaa ko ɗum kadi en calminii Faymata Sow, Faymata Sall, ɓuraana sellude, Madame Ba, kono kadi yo Allah rokku jam. Jooni kam, alhamdulillah. Ko wonaa ko ɗum eɗen ene wayno koolol 35 ɓiwol, woni Coupe d'Afrique des Nations baɗannooɗo toon to Maroc, yawti e dow jam, kono kadi ne yawti e sifaaji ceertuɗi, kono yawti ko ɓuri ko haawnaade e final mo ngannduɗaa waɗi surprise aji keewɗi baɗɗi, kono noon to batte arbitrage. So tawi kadi ɗum kadi so tawi ene haale, ma taw ko njiiɗen ko, ma taw moni fof ko ndu fiya umata, mbiyen gila 2000 haa 2000, ko enen e Nigeria ko arbitre, 2006 enen e Égypte ko arbitre, enen e Tunisie ko arbitre, enen e Côte d'Ivoire ko arbitre, kono kadi haa enen e Maroc waɗde ko arbitre. Ɗum ɗo hol leƴƴannde nde mbaawɗaa men artande? Bon, so a faami, enen so tawi eɗen kaala ɗo ɗo ngonɗen ɗo, c'est vrai eɗen mbaawi haalde problème d'arbitrage teskaaɗo e 35e édition, 35e édition Coupe d'Afrique des Nations, baɗɗo ɗoon to ngenndi Maroc. Eɗen mbaawi haalde heen, mais d'une manière générale, ko huunde teskaande e nder deux continents. Enen ɗo e Afrique e continent Amérique. Koko teska souvent, aɓe njogoo problème d'arbitrage. Woni Copa America. Kamɓe ɓeen ɗoon ni, aɗa yaha ɓooy cikka ɓe njogii ko compétition maɓɓe à part mo jiidaani e football. Et pourtant ko football woni toon. Ko football ɓe mbaɗata, koye FIFA ɓe tonngi, FIFA waɗata ɗum organisé, waɗata fof, parce que wonɓe ɓe toon ko kamɓe ngarata Coupe du Monde. D'ailleurs ni aɗa anndi champion du monde de tous les temps ɗo ɗo ngonɗen ɗo, c'est le Brésil. Donc ko toon ɓe njeyaa, toon ɓe ngoni. Mais continent Afrique, kamɓe, ko tuumate ko e maɓɓe ɓuri heen yurminaade fof ko problème corruption. Problème corruption woni, les arbitres parfois, c'est des corrompus. Ɗum koko haalate, hay so tawi wonaa huunde waawnde tan wiyeede koko woodi e jaati, mais ina nanda heen. Mami rokkum yeru souvent, e nder aduna o kadi ina teska souvent les pays organisateurs ina mbaɗe favorisé. E fotaani wonde, parce que football ko football tan. Aan baɗɗo, aan pettuɗo qualification, haa mbaɗɗa qualifié pour jeyeede e compétition poɗɗo waɗde. A yehi a jeyaama heen, feccaama, a anndi poule mo ngonɗa. A naati e on ɗon poule hay yalti. A yehi huitième de finale, a yehi quart de finale, a yehi demi-finale. Kala mo mbaawɗa hawru, soit ko pays d'organisateur, walla ko leydi ngondi kawruɗa. Foti tan ko wonde jugement laaɓɗo. Foti tan ko arbitre o kañum o daroro, o leloro lelnde ajjunde. O wasa wuurnaade hay gooto. Mais problème d'arbitrage meɗen taki ɗum hannde ɓurde waɗde compliqué. Yimɓe ɓe no jogii ko ngoyanno en. Parce que yimɓe heewɓe paamaani, cikkata ma taw tuubakooɓe ko njooɗi a ɓooyi tan ngaddi VAR. Non, VAR addi ɗum ko yahde haa tesko ina waɗi action ŋaaji ɗi arbitre aji ɗi ngaccata. VAR o ko foti ɗum ruttonaade. VAR woni huunde nde arbitre central o en tant que maître du terrain foti siflude. Siflaani ɗum, woni ñaawaani ɗum. Arbitre aji tiimɗi ɗi, ordinateur uji e écran ji muɗumen ina njehi, ina tiimi heen, automatiquement ɓe mbaɗa détecté oɗo action ko poɗɗo artaneede, ɓe kaala micro arbitre o, o nana ɗum, o weeyi ɗumen wonde oɗo action mo ngaccuɗa rutto heen. Ɗum saabi VAR adda. VAR tagi ɗum addeede haa heɓɓito ko ɓoccitino l'arbitre central o. Parce que arbitre central et même les deux arbitres, arbitre de touche, noon mbaawaten haalirde haa yimɓe paama. Ɗin noon deux arbitres, e arbitre central o e quatrième arbitre gonɗo dow o, huunde no waawi ɗumen ɓoccitaade, mais VAR o e hoore muɗum artiroyo ɗum. Parfois aussi wonaa ina ɓoccito. Parfois neɗɗo o waɗata koko weli ɗum. Par exemple, édition oɗo, Coupe d'Afrique oɗo 2025 oɗo, mo ngannduɗaa o final o fetta koye 2026, mais ko édition 2025. Enen fof en njii les arbitres, parfois eɓe mbaɗa heen geɗe ɗe ngannduɗaa eɗen mooli Allah. En njii match Cameroun Égypte, en njii réaction mo Samuel Eto'o waɗi, mais en njii aussi penalty mo ngannduɗaa o Égypte dañi ɗum, et finalement waɗaaka sifflé, te alaa ɗo wattindi. Samuel Eto'o duki heen ko waawi, mais peut-être kamɓe ne, ɓe njogiima tan image mo ngannduɗaa o waawde faamde ko wayi noon, mais ɓe mbaawno daraade. En njii aussi, yahata ɓooya wayata kono les pays arabes, leyɗeele safalɓe, wayi kono e nder oɗo Coupe d'Afrique, eɓe ɓuri heen waɗeede favorisé. Min ko noon mbiyatmi, mi haalata tan Maroc, min mbiyatmi ko leyɗeele safalɓe, parfois eɓe njaggana heen juuɗe e nder ko wayni. Ɗum ɗon noon ɗeɓi ɗum, ɗe tagi ɗum ɓurde hulɓi, tagi ɗum hulɓinaade, ko matcheji ɗi fof président CAF waɗi ɗi assisté. Président CAF, e nder oɗo Coupe d'Afrique, ko jet privé o jogii. So yeeɓi ɗo match jooni jooni, ko jet privé o ittata mo ɗoon, o yaha stade goɗɗo pour o yeeɓoya toon match. Hay match gooto o wasaani yeeɓ. Match ɗi fof o waɗi assisté. En mbaawa faamde noon problème d'arbitrage o ina waɗa répété e nder compétition, e président CAF ina woni sur place. Surtout matcheji Maroc. Eyyi, surtout matcheji Maroc. Kanjum fof o yeeɓi, ina yeeɓa, ina yiya ko yahata ko. Mais à un certain moment même, en njii final o, président FIFA kañum waɗi ɗum assisté. Mais ce qui est bizarre, nganndaa problème arbitrage o wayi kono elle kamɓe mbela ɗum ni, mais njeetaaka ak nde Brahim Diaz waɗi nde raté penalty mum, président FIFA koko girñiti, holliri mette mum quoi. Holliri metti mum. Neɗɗo no waawno jogaade anndude mbo woni taw feññinaani, mais o holliri. Mais kanko ko peññinɗo wonde, o wondi koye Maroc. Président FIFA, FIFA tiimi CAF. Parce que CAF ko ko tergal e FIFA. Donc, so tawi président FIFA wayi noon, président CAF wayi noon, mais firti que les arbitres, so ɓe mbayi noon, ɗum, en kaalat, mais que réglat ɗum sattat, parce que ɗum way kono système football, toujours koko waɗi corrompu. Ɗum tagi woni Te aussi, Jaaral wona falaadem, Sénégal, c'est pas une première fois, mi liminaani. 2002, Sénégal, Maroc, arbitre biyeteeɗo Songo Varima, waɗno refusé but Ferdinand Coly. Parce que RFI yalti haali, wino padi, hol CAF, hol décision mo jogori ƴettude. Kono haa naane Mais 2002, hay final o e hoore mum, e lesam juumani, wonno ko Sénégal, Cameroun. Wonno ko tir au but. Mais hay nder final o, avant eɗen njaha tir au but, mais y a eu des actions ji ngannduɗaa ɗi, a anndat Sénégal koko jinnga. Sénégal hawri ɗo e Nigeria. Alaa fof ko waɗaaka e nder terrain o arbitrage nda. 2000, mi wi nani, nani 2000. Ah, gasi. Mais caggal ɗum, Sénégal, Cameroun final o aussi, muusi, metti vraiment Sénégal joui, Cameroun joui et tout. Mais aɗa faama Cameroun koko waɗano favorisé e dow Sénégal, parce que e ngaan saanga aussi, Cameroun koko jeyno les favoris e nder Afrique. E nder Afrique. Souvent way kono elle, leyɗeele biyeteeɗe kamɓe ngoni favori ji walla classement mondial, Contre Cameroun kadi aussi, Samuel Eto'o heddino tan ko arbitre waɗa ballon e caakuuji ɗi, hay palanti kadi woodi, en même temps comme no woniri ni. Souvent koko waɗata, mais woni ko en mbaawa jaɓde rek, ka hannde ɗo tolniɗen ɗo, VAR no ardini, no yimɓe ɓe piniri ni, no yimɓe ɓe paamiri ni, avec les réseaux sociaux, yaade e technicien ɓe ngannduɗaa ɓeen ngonaani CAF, ngonaani hay huunde, mais kala ko waɗi, ɓe ngaddat image uji ɗi, mbaɗa démontré, ɓe mbiya yimɓe ɗum ɗo wonaa goonga. Te yaade journaliste sportif ɓe ngannduɗaa ɓe, ɓeen hannde kunuɗe maɓɓe ngonaani e jiifaaji maɓɓe. Automatiquement ɓe kaalat, ɓe mbiya arbitre o wujji ɗum walla wujji ɗum. Mais ce qui est bizarre dans tout ça, même Ligue des champions de, Champions League, aɗa yiyi toon parfois geɗe ɗe ngannduɗaa ɗe, aɗa yiyi ina accee ene ɓenna. Mais a ronkat faamde, est-ce que ɗum ɗo ko arbitrage de, par exemple Ligue 1. Par exemple Ligue 1. Walla par exemple La Liga. La Liga woni Espagne, Ligue 1 woni France. Ɗiɗo deux compétitions. Mais arbitrage batteɗo, c'est du n'importe quoi. Ko arbitrage mo fiyindiraani ni. Parfois enen yeeɓooɓe ɓe, enen ɓe ngannduɗaa ɓe ko yiɗɓe football ɓe. Heewɓe men hannde mbaawa faamde règlement jahoowo o comme woni. Parce que parfois, bal wooda, bal yana e junngo neɗɗo, wiyee mais o ko kole. Parfois yana ɗoon tiire. Parfois, njiya neɗɗo waɗa action, waɗa tiire penalty par exemple. Arbitre o yaha VAR, ƴetta penalty o, arta rokko élément on ɗon carton jaune. Donc ko geɗe ɗe ngannduɗaa, ina ɗeɓi sattu. Mais Afrique quand même, l'arbitrage batteɗo ɗo ko arbitrage ɓurɗo yurminaade te joomum en, souvent ko kamɓe mbaɗata découragé leyɗeele keewɗe jiɗɗe football, parce que so tawi a waɗi investir jawdi keewndi équipe nationale, aɗa anndi joueur uji ma no mbaawi, entraîneur uji ma no mbaawi, alaa fof ko watta ɓe éliminé so wona problème d'arbitrage. Ɗum ɗon nawata football ko caggal. Te surtout ɗum ɗo, ko CAF foti heen daraade, mais avant CAF aussi, les présidents des fédérations de football wonɓe nder leyɗeele ɗe, mais kamɓe koye maɓɓe poti daraade, ɓe ƴeewa, est-ce que ardiiɓe CAF, kamɓe poti ardaade CAF, walla alaa ko kamɓe yiɗɓe football, nganndi football, ngowi football, ɓe kamɓe poti ardaade CAF? Parce que heewɓe heen, ɓe njaggirat ɗum ko genre système, ɓe ngon, en njii Issa Hayatou, Issa Hayatou no wondi ɗo, elle ɓurno muusde, yimɓe ɓe ngoyi, ngoyi, ngoyi haa tampi, finalement Issa Hayatou ummi, oɗo ari. Mais haa jooni problème aji ɗi no continue. Te problème aji ɗi ɗo continue, et je pense que ɗum waawata dañoyde sago mum, parce que jooni en njii kala ko waɗi les internationaux comme Yaya Touré, comme Samuel Eto'o, comme Didier Drogba, comme Habib Beye, comme Omar Daf, comme yimɓe woɓɓe ɓe ngannduɗaa ɓe c'est des internationaux, wonnooɓe nder leyɗeele ɗe njehi Europe petti. Watti jooni kala ko kewi, kamɓe ɓe njaltat ɓe kaala. Parce que hay gooto waɗaani ɓe ko, parce que eɓe njogii jawdi, eɓe nganndi règlement o, eɓe ne ndokku. En tout cas, je pense que pour dañen compétition moƴƴo e nder Afrique, alaa e sago arbitrage o rew laawol. Te ko teskiɗen ko hikka kam vraiment, c'est inacceptable au fait. Naamne ɗe ene keewi, 100% coftal ɓalli wonata. O ko bannge, haa jooni ngarten koye bannge arbitrage. Sen njii mbimo Sénégal marque itta o e bal biyaaɗo ko penalty o, o adi wonde ko hors-jeu. Yimɓe ina laaɓa ko hors-jeu o. Ɗum heɗiima mbaɗan Laye Diaw wi kadi kañum bal o wona penalty. Aan holno njiiruɗaa ɗum? No min ni bal o, bal mbo Sénégal nanna o, est-ce que ko penalty walla wona penalty? Min wona ɗon ɓuranmi waɗde insisté. Min mbaɗanmi insisté koye bi guittaɗo. Aɗa anndi yimɓe heewɓe njaggi ko réaction Pape Thiaw, Pape Bouna Thiaw, yimɓe heewɓe njaggi réaction makko, addi ɗum ko sababude l'arbitre koko sifli penalty mbo wona penalty. Non, wona ɗum. Réaction Pape Thiaw wona ɗum. Min e hooram, réaction am, je peux dire que wona ɗum. Réaction o ko le fait que l'arbitre a refusé but mo ngannduɗaa o ko but valable. o itti ɗum. Donc, même pas 3 minutes, o yiɗi waɗde accordé penalty, te eɗen ngoni e fin temps. Temps ko gasi. Keddoroɗen ko quelques secondes. Quelques secondes, o rokkat penalty, marque, o haɗi men but, même pas 3 minutes, o rokki ga penalty, même pas, eɗen keddora, match on heddi gasde quelques secondes. Donc, ce qui veut dire que kañum o itti victoire o tan, o totti Maroc, o arti o jooɗima. Donc, problème o woni ko kewi ko, c'est-à-dire fulɓe mbiyat ɗum ko simmitaade. On a laissé passer quand même action mbo ittani men o. S'il y avait pas de penalty, panɗen ko prolongation. Prolongation, so en njehin toon aussi, Sénégal continue tan so. Mais le fait ko itti but o, te but o, enen fof en njii, c'est Hakimi qui a cherché même le défenseur sénégalais. C'est lui qui a cherché. Kañum yii neɗɗo na ara. Parce que saɗa waɗa marquage neɗɗo, sa huccite neɗɗo, juuɗe ma potaani ummaade. Règlement football, juuɗe ma potaani ummaade memoyde balabe makko, walla memoyde ɓanndu makko, walla mbiya ya maɓoy mo. Ɗum alaa e marquage. Te Hakimi lui-même, il sait très bien que kañum waɗi cherché, kañum waɗi coup franc o, kañum waɗi provoqué. Mais neɗɗo mo ngannduɗaa o, aan a addaani koyɗe. Parce que ballon, c'est vrai, wonaa balle de pied, wonaa balle les. Ko balle dow, ko balle aérien, ko balle gummiiɗo dow, parce que corner wonno. Mais, ne serait-ce que ça, aan poɗɗo waɗde jiiltooɗo ballon, a fotaani huccidde e neɗɗo o, mais poɗɗa huccidde koye ballon, ƴeewa ɗo no ballon ardata ni pour aan hade ka défenseur teta ballon, ballon yalta. Mais kañum o runkiti balle o, omo anndi ballon nana ara, o runkiti ɗum, o huccite mbo foti waɗde marquage, o yiɗi ɗum jaggoye. Mais sa jaggi ɗum firti aan a araani pour heɓtude balle, parce que ballon kolluɗa ko caggal a yiita ballon. Donc, an ko neɗɗo cohluɗa. Donc, neɗɗo o kañum, qu'est-ce qu'il doit faire? Kañum foti ko waɗde le tout haa waɗa échappé, woni ɓoccito. Ɓoccito ma, ngarɗa ko waɗde marquage. Ngadduɗa ko doole, ngadduɗa ko juuɗe. Kañum ne ko junngo mum addi, et pourtant ko junngo wooto totti ɗum. Le gars, Hakimi, ɗum yandinaani ɗum, yandini ɗum ko pour waɗde simulé, hollirde wonde, waɗde tricher, hollirde wonde min, ko oɗo yandini kam. Et l'arbitre a sifflé sur cette action-là, et pourtant ko siffli ko findiraani. Et pourtant, nde waajo teti nde ballon, wonaa nden sifflet o waɗi. Sifflet o waɗi ko ɗo waajo teti nde ballon, ballon yanoyi e les, so mi juumaani koye barre transversale o. Arti e joueur uji men ɗi, goɗɗo même de Ismaïla Sarr lappiti ɗum naati, mais c'est à partir de là arbitre o itti. So Maroc dañno ɗum tan ko but wonatno. Merci. Donc, sa ƴeewi waɗde ɗon hakkunde Hakimi e joueur sénégalais o, ɗon alaa faute, alaa coup franc. Enen mbiyeten ko coup franc, hay so tawi ko faute wiyetee, mais enen mbiyeten ko coup franc, ɗon alaa coup franc. Donc kadi so tawi balle o, o tetno ɗum tan yawti, wonoyi 6 mètres, arbitre o siflata hay dara. So tawi no ballon naataano kadi ruttiti fayi camp Sénégal, o siflata hay dara. Mais siflini ɗum tan, c'est parce que ballon naati. Waɗi cadre, naati. Donc ɗo naati ɗo, kañum o sifliri ko uniquement pour ittude but o. Et ce qui est bizarre dans tout ça, Ba Mody, e arbitre o waawa ittu on ɗon balle ni tan, sans waɗde consulter la VAR. Effectivement. O alaa droit ittude on ɗon balle kadi o sali yaade VAR ha woni. Consulter la VAR. Il a montré quand même une arrogance, maanaam min mbaɗanmi koko weli kam, walla mbaɗiranmi kono weli kam, e ko wayi noon quoi. Parce que te oɗo arbitre, so mi juumaani, kanko arbitre noon match Sénégal Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire. Donc kanko kadi wona kanko. Bon, en tout cas au début won wiyannooɓe kanko waɗno arbitre match Sénégal Côte d'Ivoire. Hay so wona kanko arbitre noon mani, mais garbitnooɗo match Sénégal Côte d'Ivoire aussi, mais action ngaji mbaɗi ni o loriri men, o loriri men ko leltaade e dow Sénégal. Omo siflana Côte d'Ivoire ko woodaani, haa Côte d'Ivoire dañi yewtude dow meɗen. Donc min pour min, on ɗon action, VAR on fonno waɗde consulter la VAR, o fonno waɗde consulter la VAR, o ƴeewa mbela kanko ko jogori yaltinde ko, ko jogori ittude ko, est-ce que on foti ittude walla fotani ittude, mais o alaa heen kulol. O alaa heen kulol parce que stade o, ko Marokeejo ɓuri ngoni heen, ɗum ko goo. Stade o, président CAF nan jooɗi, président FIFA nan jooɗi, stade o, sécurité gonɗo heen nan ɗon, omo anndi kala ko waawi ɗon waɗde, so tawi ko faveur des Marocains, kanko ma o yaltu heen sans problème. Donc ɗum taki o waɗi ko sans problème, e ko ɗum noon foti iwde. Tigi. Jooni waɗde en ɓeydat tan ko arbitre goɗɗo jogono e match o, wiyaama haa dernière minute arbitre changeama. So tawi woodi ɗum, yiyannde ma heen, mba sikki naamne goɗɗe ene poti arde gila e jaltugol Pape Thiaw wiide yo équipe o yaltu, holko fawto e mum? So équipe o yaltiino, sabu kala sahaa eɗen nganndi règlement ji football no ngoodi, équipe no waɗe forfait, kono no waɗi minute aji jahooji. Hade mintaaji ɗi en njii, sahaa fof eɗen tesko arbitre o ina ƴeewa montre makko. Te ɗum won ko wonnoo e jannginde, won ko wonnoo e hollirde. Kono yiyannde ma e wiyde Pape Thiaw yo équipe o yaltu. Won réaction ŋaaji jaltuɗi fotaano noon waɗde. Mbi o fotaano ni waɗde. Ɓe mbi ko ni o foti waɗde. Aan hono njiiruɗaa ɗum? Aɗa anndi ɓuri bonde leydi fof ko njeyɗaa e leydi. Leydi ndi ne nafma, leydi ndi ne waɗanma, jannginma, mawninma. Njaha mawna e ndin ɗon leydi. Dottiɗaa ngona haaside leydi ndi. Ɗum ɓuri bonde bamude. Ay min mi yii yimɓe heewɓe soi-disant des consultants, annduɓe football. Moi je sais que ɓe ngannda football ni, wonen kam ngannda football. Peut-être hay so nganndi football ɓe mbaɗaka mise à jour. C'est-à-dire règlement ko yaade ko sax ɓe ngannda hen haydara. Nden njooɗe plateau ɗi tan kaala ko welɗi ɓen. Heddiɓe kañumen njiɗat tan ko yande e dow neɗɗo. So Maroc hettan ɗum tan, sanction Sénégal bo, ha jejjita Sénégal. Min, d'abord, Pape Thiaw, Pape Thiaw, min jognimi ɗum ko des félicitations d'abord. Wadde ɗum félicité, wadde ɗum remercier, donade ɗum. Parce que il a été quand même, quand même, Pape Thiaw, o woni ɗon gila affaire o fuɗɗi ha gasi, no gorko foti darorade ni ko noon o darori, no gardiɗo foti waade ni ko noon o wayi, pellital ngal o jogi, e cuusal ngal o jogi, e ɗo heɓno ɗo, e andinde le monde entier. Oɗo arbitrage batteɗo ɗo eto wona dewɗo lawol. C'est grâce à Pape, mbaɗa anda arbitrage o ma o change to ko Pape Thiaw oɗo change sam. Pape Thiaw o, Afrique fof o waɗi sauvé. Samuel Eto'o ɗum noon wiide. Samuel Eto'o wi, en tout cas, au moins Pape Thiaw, il a été courageux ha kañum kam waɗa sauvé équipe muɗum. O wi kanko on fonno waw darade o ƴetta on ɗon décision. Mais finalement, waɗi kono wayi tan yimɓe ɓe kaɗi muɗum. Mais je vous rappelle, tawi ko règlement kalta, règlement kalten. Règlement woni neɗɗo fotani joueur mum e jolto. On est d'accord. Mais règlement ko gasno ɗon, règlement alano ɗon. Règlement kay koko sali, but baɗɗo valable naata, arbitre it. Arbitre it. Ɗum kay, ɗum règlement adi sala. Donc an spécialiste biyowo aɗa holla Pape Thiaw règlement. Pape Thiaw ɓurmo andu règlement. Il a été footballeur. Texte uji ɗi fof no jogui. Il a été vice-champion 2000, je crois, 2000 avec Cameroun. Sam juumani quoi. Avec Cameroun, 2002. 2002. 2002. Il a été aussi demi-finaliste mondial 2002. Donc, il a été formé en tant qu'entraîneur. Il a été même le coach d'équipe nationale B, woni équipe nationale, Sam juumani, elle ko Joom talanat, kay woni joom talanat contre Suède. Donc, ko contre Suède. Sa ƴeewi, joom talanat si, Suède. Hakkude makko e Henri Camara. Donc, Pape Thiaw ɓuri andu règlement. Mais Pape Thiaw, émotion ɗo heɓno ɗo e makko. Le fait que kañum omon jooɗi, omon ndaara arbitrage bonɗo gonɗo e waɗede o e yeeso makko. O yii but makko no itta. O yii encore ɓe ganan dokka penalty. Te omo andi quelques secondes heddi match o gasa. Penalty o natat, Sénégal waɗama éliminé. Il a pris ses responsabilités pour défendre, pour wadde défendre leydi muɗum. Pape Thiaw, ce qu'il a fait, c'est tout à fait normal. Parce que neɗɗo wonɗo, Baba, an e hoore ma, Ba Mody, an e hoore ma. Fitin wonɗo heɓat ma, wonko mbatta. So gasi, a andat ɗum, a fotani ɗum waɗ. Mais Pape Thiaw ko waɗi ko, min kam mbiɗo ko pot ɗum waɗde, parce que so waɗani ɗum, homo waɗat ɗum? Te ya andu an, ya andu an, Pape Thiaw, ko yaltini ko joueur ɗi, won hen naato e vestiaire ɗi. Après Claude Leroy, Mamadou Niang, El Hadj Diouf en. Même Pape Thiaw a parlé avec Sadio Mané, yimɓe heɓ pamani ɗum. Sadio Mané haalani. Mais Sadio Mané adi haaldu koye Pape Thiaw, yawti e Mamadou Niang, yehi e Diouf, sakkitori Claude Leroy, après doori yaade huit jours ɗi yo jol. Mais Pape Thiaw koko rutti hen caggal après. Koko rutti caggal e décision ƴettuno. Koko wi ɗumen yoɓe ngartu. Kañum e hoore mum koko jeeya e wiɓe yo jour ɗi ngartu. Mais naatde ɓe nde to, e yaltude ɓe nde to, wonko joui ha heewi. Le fait que match o darto 10 minutes, le monde entier fof, gite muɗumen, haqqillaji muɗumen, ina woni e Afrique. Te no Maroc wayni woppede haqqille. Ina woni compétition mawɗo hande mo aduna fof ndarata. Yimɓe ɓe njaha ha Pape Thiaw andina aduna o fof arbitrage gonɗo ɗo rewani lawol. Pape Thiaw waɗi marqué point mawɗo. Gueɗel keddingel ngel woni, mais koɓe naati koɓe jalti, ina jeeya ko waɗi déstabiliser le tireur. Ba wi. Tigi. Ko waɗi ɗum déstabiliser koy. Merci. Brahim Diaz. Merci. Ɗum koko tagi ɗum perdre de contrôle. Te sur le coup, so penalty o wino man tiré, peut-être même Achraf Hakimi no wawno ɗum tirde. Hakimi no wawno tirde penalty o so worno ɗon ɗon tan taw ɓe jaha nder vestiaire ɓe gardi. Mais i Sénégal yaade nder vestiaire, waɗi ɓe déstabiliser. Supporter uji gonɗi dow ɗi nani kaɓa. Stade o jiiɓima, président FIFA jiiɓima, CAF jiiɓima, le prince gonnoɗo ɗon o jiiɓima, kam stade o fof jiiɓima. Donc à partir de là, Sadio Mané waɗi montré min comme leader. Tigi, merci. Min komi acteur. Ɓe ngarti, waajo waɗi paneka muɗum. Mais rati, mais paneka o, parce que min, je suis allé même jusqu'à mi yii yimɓe ne mbiya kanko wela, rati, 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 rati penalty. Merci, merci. Ça, c'est faux. En jetti doyen Kolo Droit, vraiment eɗen nganndi ko neɗɗo gannduɗo football. Non, Kolo Droit ko Sénégalais kay, kay ko Sénégal Presque a yiyani kanko woni tokor Mouroua Sané. Kanko Sénégal. Kanko woni tokor Mouroua Sané. Parce que bam makko wonno capitaine, o woni Souleymane Sané, wonno capitaine makko nde o jogii Sénégal. En teska kadi e nder Afrique kadi o jogiima heen équipaaji keewɗi comme Congo en, Cameroun en, Togo en, Bénin en e ko wayi noon. Ko wona ko ɗum a arti heen, sabu won heen ɓe paamaana tir mbo tiri o, ɓe mbi ko mataw o welaaka, ɓe nganndaani ɗum, ko Panenka walla Panenka. Donc en njii waaɓe no Zidane en, Karim Benzema en, Messi en, e kanko tiri ɗum, Ronaldo en, kamɓe fof ɓe tiri ɗiɗo. En ɓe tirat ɗum. Hay kanko e hoore makko o tiran ɗum o nanna. Ko ɓuri heen enen ɗum nindi, Afrique haa jooni way kono waylaaki. Parce que tira data galle ma duppe, en njii joueur camerounais dañino ko wayi noon, gal geddi Cameroun. En njii kadi ni joueur Argentine dañino ko wayi noon, hono Roberto Baggio, nde tiri palanti rati, kono noon jogii sunaare, mettini no feewi, haa ɓiɗɗo tokooso wi ko goonga aɗa foti mettinde, kono kañum nde jibina, dañci ko wayi noon, kono nde hooti nde leydi mum njiɗɗen wiyde ko jaɓɓo. Enen haa jooni eɗen kedde tira palanti rata, galle mum duppe. Hol yiyannde ma? Roberto Baggio waɗi ɗum ko en 1994, ƴettuno Coupe du Monde o ko Brésil. Wonno ko tir au but. Nden Ronaldo, Luis Nazario de Lima ina woni jeune, suwani hay wonde titulaire. Donc kalta ɗo ko génération Bebeto en, génération Dunga en, parce que ko ɓen ngarti 98 quoi. Mais heewɓe heen ngartani 2002. Parce que ko Brésil ƴettu 94, o waasi ƴettu 98, France ƴetti, après arti 2002 ƴetti. Bon, bref, c'est-à-dire football émotion muɗum no hulɓini. Parce que won mo ngannduɗaa sikkata so neɗɗo rati penalty, ko kañum tan woni responsable o. Mata annda neɗɗo tirɗo penalty o rati. Pendant ce moment nde o tirande bamuɗi, won 10 walla won nayo ɓe ngannduɗaa ɓe kañumen koko ndogi tirde penalty o. Te jour ɗi fof ndogi tirde penalty, qui va tirer penalty? Geɗe keɗe ngel woni tiro o rata, kañum tirat nana. Mais min njiɗmi waɗde insisté tan ko juste Sadio Mané jaaraama, il a été leader, un bon leader même. Il a été un vrai gladiateur. O waɗi ko waawi, parce que Sadio Mané, so a ƴeewi e nder final o, a yiyta occasion dangereux mbo dañi. A yi hay décisive ni, hay but o wona kañum woni décisif, décisif o ko c'est Gana Gueye. A yiyata ɗum no feewi e nder won certaines occasions ji baɗɗi grave. Mais ƴeew, ko kañum woni l'homme de la situation. Kañum woni décanté situation. Parce que Pape Thiaw ne wii nde yo ɓe njaltu, Sénégal naaɓe fof koko njaadi heen. Mais nde Sadio wii nde yo ɓe ngartu, Sénégal naaɓe njaadaani heen de, parce que mbii ko o ƴetti risque. Parce que so ɓe ngarti penalty o nannama gasi. Est-ce que a faami? Mais il a pris ces risques-là uniquement pour waɗde réussir. Te qui ne risque pas ne gagne pas. Neɗɗo sa risque ta a dañca e hunde. Geɗel keɗi ngel, football, il faut yimɓe ngannda ko sport baɗɗo dangereux. Ko sport baɗɗo dangereux parce que toujours l'émotion gonoo nder o ine jibina ko heewi. Ɓeeɗo piye, ɓe galleeji men duppe, ɓeeɗo njaha ɓooya boom, nganca leyɗeele muɗumen. Te fof de yen paam, gañoto heen ko woɓɓe ɓe ngona enen. Parce que football ne heewi jawdi, mais jogii ko système gooto mo ngannduɗaa o ko ɓeen ngone alɗirde heen e dow miskineeɓe Allah ɓe. Tigi rigi. Eɗen terondira e hojomaaji men, mbela ngasnen fof tan, mema fof. Mboɗo anndi a watta développé haa trop. Kono noon, en joui balɗe 29. Bituuji 120 markama. Kono kadi fodde matcheeji 53 jouama. Carton jaune hikka ko 128 carton jaune waɗi. Carton rouge waɗi ko jeeɗiɗi. Holno njiiruɗaa ɗum? Holno janngatirɗaa ɗum? Pour min, c'est trop. Pour min, carton jaune ɗi keewi. Et entre quart de finale, demi-finale et finale, arbitre ɗi jaggirno carton ngaji jaune ɗi comme gufi gerte. Mbaɗa annda hay match men finale o, il y a eu beaucoup de carton jaune. Te fotaani wonde. En keɓi fodde cinq. Match men e Maroc heɓi deux. Match men e Égypte aussi, heewi carton ngaji jaune. Donc, pour min, arbitre ɗi fotaani, arbitre fotaani wonde neɗɗo baɗɗo sévère. foti wonde ko rassembleur, foti wonde ko neɗɗo masalaha. Par exemple, Colina. Colina, il est le meilleur arbitre de tous les temps. Mais Colina heewaani carton ŋaaji rouge ɗi rokkirde. Heewaani hay carton ŋaaji jaune ɗi rokkirde. Et pourtant, il a été kañum e Web. Après Colina, c'est Web. Web kañum nde ari nde heewaani carton ŋaaji ɗi rokkirde. Kono ko meilleur arbitre. Pour min, ko CAF foti ɓurde yuurnitaade formation uji ɗi waɗanta ɗi arbitrage ɗi. Parce que en njii arbitre sénégalais o, le monsieur Issa Sy là. Njumla. Eyyi. Mais on, il a été, ko meilleur match o waɗi. Borom Njum. Mais waaji ɓe ngona yande makko, et pourtant ko match ɓurɗo hulɓinaade o arbitre. Mention spéciale Sénégal, mention spéciale Njum. Te ko match, te ko arbitrage baɗɗo fayida o waɗi. Et pourtant, pour min CAF, solution o woni yo ɓe ƴeewtu formation ɗi ɓe mbaɗanta les arbitres. Parce que ɗum ɗo waawaa wonde équipe hannde poɗɗon Sénégal, so ƴeewanooma jooni haa Maroc ƴetti coupe o e juuɗe muɗum, ɗum c'est honteux pour l'Afrique. Parce que kamɓe mbaɗi mérité, ko Sénégal waɗi mérité. Parcours mo Sénégal waɗi o, kamɓe tan mbaɗi mérité. Mais en ngarat jooni, Jaalal, en memat ɗo tan, memen to, temps o ko gasi. Totta meilleur gardien ko gardien Maroc. Heewɓe njaadaani heen. Waawaa wonde. Min gardien, min meilleur gardien, min ƴettanmi ko Edouard Mendy. Min kay, ɗum kay wona Edouard Mendy, mata annda affaire. Kamɓe poti ko ɓe mbaɗi encaissé, te oɗo ƴetti trophée, o ƴettaani. A yaani hoore ma, aɗa fotnoo waawde siftorde. Enen Coupe d'Afrique 2022 mo ƴettuɗen o. Mais min parcours Edouard Mendy e on ɗon compétition, koko haawi kam, mais jour final o. Aɗa anndi jour final o, Sadio Mané rati penalty e nder match o. Walla? Sadio Mané rati penalty e nder match o. Ok, ngarɗen série. Nde ngarɗen nde série, kañum combien d'arrêt o waɗi? Wona deux. Deux arrêt o waɗi, si je ne me trompe pas. Deux arrêt o waɗi. Deux arrêt o waɗi, ko ɗum rokki men coupe o. Ngartuɗen ngol laawol, penalty o, woto yejjit Panenka, joueur o, o fooɗat. So o maafoto, jiɗmi wiyde. Joueur o so maafiima, gardien o leloto, o tire ɗum seese, ballon wona yaade gardien o ndaara. Mais kanko nde o ari nde haw holliri ko tire o doole, mais Edouard Mendy yahaani. O tiri tawi Edouard Mendy ne dari sur place jaggi ballon. Donc so wonaano intelligence makko wonde mo grand gardien, mais o jaggatan Panenka o parce que gardien ji kewɗi ko ma heen, les grands gardiens même mbarama e oɗo tir. Donc pour min Edouard Mendy non seulement kanko ko jeyaaɗo yimɓe ɓurɓe waɗde marqué juuɗe muɗumen e compétition par rapport e équipe nationale Sénégal, mais Coupe d'Afrique o, min, pour min, il est le grand gardien. Il est le meilleur gardien. Hakimi, Krépin Diatta. Non, Krépin Diatta waɗi mérité. Krépin Diatta, kañum no waɗirni mérité e dow Hakimi wona hay seeɗa. Krépin Diatta kañum ko défensif, offensif. Waɗat récupérer des ballons, il fait des bons passes, et en même temps aussi, so tawi o ŋabbi, kala centre mbo waɗi ko dangereux. Hay oɗo Coupe d'Afrique, won centre uji ɗi o waɗi, won coup franc ɗi o tiri, dañten heen ko bituuji. Te kañum kadi ɓuri waɗde, ɓuri teskeede e Coupe d'Afrique o par rapport e Hakimi. Hakimi ni e ley ene waɗi matcheji juwani, début o quoi. Ene waɗi matcheji juwani. Mais Krépin Diatta woni match mo juwani tan e ley, so mi juumani ko final o. So mi juumani e ley final o. Donc, Krépin Diatta no waɗirni mérité e dow Hakimi, ɗum wona seese. Haaletaake ni quoi. Ɗum kam yimɓe fof no nganndi Krépin Diatta woni dow Hakimi, wona moro mum ni quoi. Sincèrement parler. En ngarti, haalis dañaama, hikka eɗen nganndi ko dañaa ko 50 milliards e ko fawi, kono ɓe dañi 70 millions joueur fof. Kono kadi mbaɗen El Hadj Diouf yalti, ɓe ndokkaama ɗo tereeji, wi won ko ɓe ndokkanoo rawane, ɓe keɓaani. E ko ɗum, holno njiiruɗaa ɗum? Won heen wi potaani rokkeede boom, won wiiɓe noon. Elle mbiya 28 dal, 28 joueur o, walla 28 wonɓe e nder équipe o, kamɓe gooto fof dañi ko 75 millions. 75. En tout cas, ɗum ɗo hollat tan politique ene saltiɗi. Politique saltiɗiri ko Macky Sall o rokkiino ɓe terrain ji, heen huunde ko ɗo e Dakar, heddi ko ko ville de Diamniadio. Rokki ɓe des enveloppes de 50 millions, won heen keɓi 20 millions. Kanko nde o waɗi annulé terrain ɗi. Mais jooni kanko so rokki ɓe terrain ji, so ummiima ɗo 2029, kadi garoowo waɗi annulé terrain ɗi noon. Ɗum tagi neɗɗo yo accu yurminaade. Neɗɗo yurmintaako, neɗɗo wonta haaside. Parce que ko ɓe waɗnooɓe mérité rokkeede no ɓe ndokkata nde terrain ɗi woni o, woni 2022 o. Donc kanko waɗi ɗum, kanko président, o jaaraama de. Mais pour min, way tan kono neɗɗo jiɗɗo wiyde ko waɗanoo ko moƴƴaani, ko mbaɗmi ko moƴƴi. Et pourtant, compétition gadiiɗo, ko rokki ɓe ɗum, ko ɗum rokki ɓe oɗo compétition, parce que ko on équipe woni ɗo, changement ɗi keewaani, ɗum ko goo. Ɗiɗi, Yen paam ko on lancé ɓe ƴetti, parce que coupe sacrée, si a meeɗi ɗum hanti pour metta ɗum, weeɓat. Parce que en njii ɗo Égypte fawndiri ɗo laabi tati walla laabi nayi, ina ƴetta Coupe d'Afrique, ina fawndiri yimɓe njooɗi ina njeeɓa. Parce que compétition mo ngadi ƴetto, on ronki ƴettude quatre dewɗi hen ɗi walla trois dewɗi hen ɗi. Donc pour paamen, pour min, adi fof ko waɗi ko jaaraama. Yo ɓe keɓ galleeji maɓɓe gila ko defa ɓenndaani. Ɗum ko goo. Ɗiɗi, ko ɓe, ɗo ɓe ngadino ɗi rokkeede, kanko wanno ɗum annulé. Yo artir décret o, o totta ɓe tereeji maɓɓe, ɗum ko jeyi, parce que won wonnooɓe heen oyto compétition, ngalaa heen oɗo compétition. Donc, ɗi to mbaɗaama annulé, won wonnooɓe toon hade keɓaani, ɗum ɗon kadi won ko ɗum addanno, ene jibini frustration. Abdou Diallo en, Saliou Cissé en, Bouna Sarr en. Ene jibini frustration. Donc, woni goonga ko tan woni yo ɓe mbaɗe même pied d'égalité. Bamba Dieng en. E rokkunooɓe ɗi to tereeji, yo tokke tereeji maɓɓe, rokkaaɓe ngol laawol yo keɓ tereeji mumen. Kamɓe fof yo ɓe keɓ. Ɗum woni goonga. Ko heddi ko kanko président, ko waɗi kon yo le fait que o waɗi invité opposition, mais holliiɓe haa jooni kamɓe ɓe ngona patriote en. Parce que kamɓe ne mbaɗa invité nde ɓe ndog, ɓe cali arde. Ɓe cali arde. Pourtant nde ɓe mbaɗa nde invité ɓe cali arde, haɗaani caggal ɗum ɓe nguuri ko muusi e leydi ndi. Te pourtant so ɓe ngarna, alaa ko ustata, alaa ko ɓeydata so wonaa Won noddanooɗo yeehi oya, c'est des patriotes. Won noddanooɗo yeehi oya bannge. Eyyi, ɗum mi yii fof. Mais l'essentiel, pour paamen no ɓe ngardi ni ina yooɗi, parce que jokki enɗam, en njii Youssou Ndour en, Baaba Maal en, en njii aussi Youssou Ndour, ina wiye meeɗa salmondirde e Sonko so wonaa ñande en. Donc, yooɗi enɗam jokkiima heen. Ɗo uddirten ko haala El Hadj Diouf hakkunde mum e Youssou Ndour, o ɗo nawi to nanngam, haala mum ko dal waɗi polémique kadi. Waaw, mais El Hadj Diouf quand même, aɗa anndi El Hadj Diouf kañum gila woni joueur, kañum ko haala wuurnata ɗum kadi. El Hadj Diouf ko neɗɗo mo Sénégal waɗi respecté. El Hadj Diouf kañum woni baɗɗo révolutionné football sénégalais. Kañum waɗi révolutionné football sénégalais. Ko haali ko goonga, parce que waaji ɓe koko tampini Youssou Ndour. Semaine oy to mbo dow ko ɓe Birane Ndour ɓe njaggi, ɓe mbi eɓe coko ɗum haa ɓooyi, finalement ɓe ngacci e dow marché mbo gañino, ngannduɗaa fiyindiraani boom, saka aɗa wiya aɗa waɗa heen neɗɗo audité walla koye noon. En njii Premier ministre yalti wi wota e gooto yaha TFM pour waɗde toon émission, ɓe mbaɗi boycotté chaîne TFM e koye noon. E Youssou Ndour, ɗo e El Hadj Diouf, ɗo ɓe newto innde Sénégal, Sonko e Diomaye kay newani to innde Sénégal, ɗum kay ko goonga. Diomaye hay ɗo ɗum ɗo président goto annda ɗum. Ousmane Sonko, wonɗo nawi innde Sénégal, mais nawirto innde Sénégal nde ko hakkunde mum e Adji Sarr. Ɗum kadi aussi waɗani honoré leydi ndi, ɗum ko gacce ni. Donc, mais El Hadj Diouf nawiri innde Sénégal ko football, sport et tout. Youssou Ndour nawiri innde Sénégal ko culture, e ɗemngal mum wolof ngal, e pinal mum. Ko ɗum o waɗi feere haa waɗi autour, ɗum waɗi tour du monde. Kadi paamen respect mbo Youssou Ndour rokka o, e respect mbo El Hadj Diouf rokka o nder aduna. Mais Sonko e Diomaye ɓadaaki on respect de. Ɓe ngardima leydi ndi tan ni, mais firtaani won ko ɓe pirti e nder aduna o, walla won ɗo ɓe teska. Ɗum kamɓe ɓe nganndi ɗum quoi. Aɗa anndi ko woni goonga. Yo ɓe ceerndan men politique maɓɓe o e yimooɓe men ɓe, walla ɓe ceerndan men politique maɓɓe o e waɗooɓe sport o. Ɗum woni ko ngannduɗaa ko vraiment mbeɗa yiɗno ɗum heen haalde. En ngardi heen haa ɗo, mbaɗa anndi wonko, tawi wonko purguɗaa tan aɗa yiɗno haalde, gasi haa laaɓi. Non, Fédération Sénégalaise Football tan njiɗmi waɗde lancé oɗo message e président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que problème o woni 18 Sénégalais jaggaaɓe au niveau du Maroc, fonnooɓe ñaaweede hanki toon to Rabat. Finalement, Cour suprême ɓeen mbaɗi, puusi walla dirtini ñaawoore nde haa le 29 encore janvier. Donc, gila ɓe njagga, hanki ponno ñaaweede ɓe ñaawaaka. Ɓe coke toon kadi haa hedde 29 aussi, ɓe ndooro ñaaweede. Ina waawi jibinde huunde fof, parce que ɗo ɓe cokaa ɗo en nganndaa mbela kamɓe tan ngondi, walla ɓe ngondi koye woɓɓe e nder cellule aji ɗi. En nganndaa janngo e jam, est-ce que maayɓe njaltoyta heen, est-ce que blessé njaltoyta heen. Donc, ɓe ngannda aussi Sénégal naaɓe wuurɓe ɓe hannde au niveau de Maroc, ils sont en danger, parce que sapalɓe nen ƴeewa ɗumen gite ɗe ngannduɗaa yooɗaani. Il faut, hay so tawi Sénégal e Maroc hade wiyaama ko des pays frères, que c'est des pays, deux pays amis, ko sehilaaɓe et tout, mais alay sago diplomatie meɗen daro. Mi message Sonko comme wiide haalde maɓɓe ko wayno, mais ɗum ça ne suffit pas quoi. Il faut que ministre des Affaires étrangères déplace, yaha toon, yiya ɓe, ambassadeur uji gonɗi toon, tawa no toppitiiɓe, eɓe ñaama, eɓe njara, eɓe ngona e bonne condition, wonde nder prison, bonne condition alaa heen, sokeede alaa bonne condition, mais quand même, ɓe ndaro haa ɓeen ɗoon ngacca. Parce que on peut pas aussi rester là, eɗen mbaɗa fête pour en ngoni champion, mais darinooɓe toon no kaɓe nde incident o woni, ɓe haɓatenooɓe ɓe, ɓeen nan toon coka, en ngacci ɗo famille ji muɗumen. Je peux dire que même ɓeen ɗoon, ɓeen ni eɓe mbaɗi mérité totteede teeni ɗi, parce que wayi kono jooni hannde ko kamɓe ngoni prisonnier de guerre uji meɗen. Donc il faut yimɓe ɓe, il faut que gouvernement men daro, pour ɓeen ɗoon mbaawa acceede ɓe ngarta e galleeji maɓɓe. Sanction ji biyeteeɗi ɗi pawe e dow Sénégal aussi, Sénégal naaɓe ɓe yo ƴettu devant. Ƴettude devant woni yo ɓe njaɓ waɗde communiqué, yo ɓe njaɓ waɗde récolté vidéo ji baɗɗi ɗi fof, ɓe mbaawa ɗum feewnude haa feewa, ɗum fawi e juuɗe CAF. Kadi FIFA e hoore mum annda ko kewi ko, Sénégal ko kañum fawa fenaande, wonaa kañum fawi fenaande. Hay so tawii sanction ne waɗa, waasa muusde. Le coach aussi waawa waɗde préparé no feewi, annda quels sont les joueurs ɗi CAF waɗata ciblé, walla ɗi FIFA waɗata ciblé pour wiide waɗ ɗumen sanctionné. O waawa anndu ɓe so tawii mbaɗaama sanctionné, tawi ko trois matchs ou quatre matchs, holno waɗata haa o itta ɓe, o adda woɓɓe, parce que je crois bien que c'est possible. Donc ɗum ɗon fof, ɓe liggo heen. Kadi tinnoɗen ngannden Sénégal hankadi woni leydi mawndi e sport, surtout africain. Ngannden hay prochaine Coupe d'Afrique, eɗen njogii mille chance pour ƴettude ɗum. Ko heddi ko vraiment en njaarnii barooɗe ɗe, en njettii ɓe, en mbeltiima no feewi, en mbeltiniima aussi sukaaɓe fulɓe yaanooɓe toon ɓe, ene mballa yimɓe ɓe heɓde image uji ɗi, ɗum kadi vraiment en mbeltiima. Kala dal vraiment dañɗo toon caɗeele e maayɗo o wiyaama on maayi toon, yo Allah yurmo ɗum, yaafo ɗum. Compétition vraiment en mbii ɓe félicitation. Onon journaliste uji ɗi aussi on mbaɗi heen ko poɗɗon waɗde, on aussi oɗon poti waɗeede félicité, onon e les techniciens et tout. En tout cas, eɗen mbaɗa souhaité équipe nationale o dal, ko woni yeeso mum ko yo ɓur ko woni caggal ko. Tigi. Allah jaaraama, o jaaraama. O rewi ɗo e nder CAN o kadi, o waɗi heen yeewtere wonde faayiida. Kala ko haalno heen kadi, en pawi heen gite men. Heddi noon ko France, enen France. Ɗum kadi eɗen, ma en ngartu heen, so Allahu Laamɗo jaɓi, so tawii haa sahaa o heedi. Kadi bannge El Hadj Diouf, a yii kaalɗa ko Aly Ngouille Ndiaye haali ko wayi noon, par ce que wonde yehi ɗo Maroc, o yii sukaaɓe ɓe ena mbiya na ƴetta ɗum ɗo yinnoo juulde, kono ne mbii ɗum hoɗo njeyɗa, o wii a Sénégal, o wii leydi El Hadj Diouf, o wii eeyi, kono noon ar wirtu ɗo njooɗɗa. Ɗum noon en mbeltiima heen haa feewi. Konngol mbayniigu noon ummori en ko tareeji, hono frère men El Hadj Tall, o wii mo suusa heɓata fodde mum. Mo wakkilaaki waɗata hay batte. Mbo gooŋɗinaani ko woni wonata hay huunde. O wii mo gooŋɗinaani ko woni wonata hay huunde. O wii ngenndiyanke yiɗde hoore mum tan wona ngenndiyankaagal. Wii noon ko El Hadj Amadou Tall. Vraiment en calminiima mo, eɗen nganndi darnde makko e commune mo Guédé village, wallitde kala ɓiɗɗo pinoowo e commune mo Guédé, kono kadi ko noon yooɗiri, ko noon feewiri. Emin mbeltaniima e darnde ma kadi no ndariɗaa nde. Ɗum noon wona ko ɗum, en njetti o mo ngannduɗaa ko Moussa Guissé, Guissé et frère. Kanko yaarta e men e nder yeewtere nde ɗo, en njii blouson o ɗo kanko, maillot o ɗo numéro 10, Sadio Mané kadi ko kanko woni Guissé et frère. Ɗum noon en njettiima no feewi. Joom tonngoode 77 944 76 73, 944 76 73. To caggal to heedi toon ko gorko mo Kanel, yantude e gorko debbo mo Cempeŋ, bani men debbo woni Faat Ndiaye, kono kadi e Bint Mané. Ko minen tan njogii Mané e teleeji ɗi. Mané, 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 félicitation Sénégal e ko takki Sénégal. Yo coupe o jig men wonta kupuuji e kupuuji haa heewa. Allah jaaraama, on njaaraama.